mo ala bernde juldo adi halala don dow hoore ma ene mom hoore ma dum holto pawda dum halnam holto pawda dum kaw buket à partir d'aujourd'hui non witam kaw buket parce que kaw miragu ko an won mo tottirani dum hattimi ko buket mbiyatmani Sofia gonga tigi mi juumi kono non ay juul wi ak yo okko juul do bandum sotoro Dima massa muñ an kay jambar ay ɗum so Allah fayyimo won gueɗe e jabrat Allah te ko muusi ko enen mbawi ɗum muñji kono muñ an ka neɗɗo moƴƴo ka debbo laaɓɗo reedu tinniɗo kadi ɗo wona haydara muñ nani a ñaawi mbeɗa mbeɗa sukki mami defani joni royi te somi definima noon jinmi ko ñara hanki mi defininomo ɗo sup a ñaamani ɗum ha joni Fatima jimmi ko aɗa ñaama sa ñaamani hono jardirta poɗɗe ma ɗe ha ko an safrata hoore ma ka mawɗo kilifaɗo a wona cukalel a nani ko mbimami ko eyi mi woni ko mi famana haydara no affaire on abdi am min famani mi ñaman haydara de ha ganduɗa mi wawi hatta ɗum ala to meɗɗa firgitade tawatinayi min somi yaram ko seesa mi yani mi ferga temi jaɓi kadine mi jaɓi tinnora saba Allah noon dokkami sotoro suura Sofia ko an suuratami de sutur wallahi ko an wawi suur mawɗo kañum rokkat sutur hoore mum eyi ay mawɗo kañum rokkat sutur hoore mum kono an noon a rokkani hoore ma sutur wona mi rokkatma sutur sa yiiɗi sutur ko an tatat ɗum hoore ma te mi haalanma gueɗel gotel ko ceerno ɓuranimi hen gandal so Fatima ummim komi kalno ɗum probléme o foof no yaari ala Sofia eyyi komi kalno ala Fatima a miijota ko seeɗa ƴeewa min no cakkitton ɗo de ko poɗɗam nde jarimi ɗo ñande jamma mino jarimi poɗɗere nde ɓanam ndu jiiram min fof jiiram ɓanam ndu wuli jaw lilim ɗon seeɗa ɗon cakkitim te poɗɗe ɗe d'habitude mi yara ɗum te ko hôpital windini kam poɗɗe ɗe haydara ala hen mi famani tino ko analyse ɗi jaltin analyse o ala haydara 100% haydara ala hen ala hay effet goo analyse jalta haydara haalani haydara haalan haydara ala hen haydara haalan te hôpital kañum windini kam oolo ordonnance mo jaram ɗo o Fatima muñ ina wawi ko hoddiro Allah tan ko hoddiro ala caɗele mbiɗen yaha to mi defan maaroy mi ara nani massa komi kalnomo de te mi wawa haala Sofia suura Sofia sa haala ni ɗum fani ma darga daro eyi mi suuri to oppujugam ngo te sika suurti kam ala ko dañata hen oppujugam ngo mbimami Sofia suuram sabu Allah suuram hokkam sutur Sofia sa haali ɗum mimi weeje Bukari oppujugam ngo wallam oppujugam ngo Bukari onon ko woni ngo way ko woni
Hey, win. Haydara Huh? Haydara mais Fatima hande noon jimmi ko jewtan Fatima jimmi ko jaba Allah ganda ɗum ɗo hay goto wawa fewdem ɗum sona kanko muña tiiɗa ko ɗo tan o andata adgamum kadi Fatima min mata ƴewande yam gilnanmi ɗo e galle he mbiɗa yiɗi dañde ɓe ɗum dañani kala debbo e oɗo aduna ina yiɗi jibinde huufa ɓiyum fijje mum jalde mum kono so Allah sohli holko mbawɗen Hey, hey Haydara Ahmad hay ndega yami taw haalde e Sofia on meeɗani wadde kay wonko woni kay. Il faut haale noon neɗɗo anda ko woni. Bukari wonan kalde min koye mawde haalnan ko woni. no ƴeew Amadou aɗa andi Bukari ay kalta ko ni waɗa fof haala ko haala tan kako gasa. Amadou hanki jemma Hanki jemma noon han yo yettoto anne Bukari he haalnan ko woni mi anda. Amadou Sofia ko bettiɗo ɗum e jonngom hanki jamma nder suudu Jeynam ɓe lele dow jonngom Bukari